Rahmani Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, men weltanike on, men du'anike on, men jarni on, men tolni on ka Oustaz Abdoulaye Bruxelles e nder Hansangere ka wiyete ɗon Saare. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde ko welo welo goo kadi, haray min Mouhamadou Julde Diallo jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service, haray hannde miɗo ka galle Oustaz Abdoulaye Bruxelles. Welo welo wa maggo, welo welo ɗuuɗungo, welo welo ɓeydingo. Haray ngo ɗo welo welo hannde tigi tigi on ko teddungal e mooɗon, mi hollita on ɗo kadi welo welo goo. Haray hannde ka galle maɓɓe wonɗe. Haray ka galle maɓɓe ɗo non, ɓe golli ɗo golle moolanaaɗe. Golle moolanaaɗe gollaama ka galle Oustaz Abdoulaye Bruxelles. Haray ko teddungal e mooɗon, galle ɗe tawata, golle ɗe tawata, haray on fow mooɗon eɗo weltori ɗum ɗo ka galle mooɗon. Haray ko teddungal e mooɗon, hiɓe darnani en ɗo markaz Alqur'an. Ka Alqur'ana hunje, ka Alqur'ana jannge, ka Alqur'ana faame, haray ko teddungal e mooɗon. Oɗo non markaz, o alaa kay udditeede ɓaawo mon. Hay onon wonɓe Bruxelles ɓen, ko teddungal e mon, ko tooli mooɗon. Oɗo ko e alkamisa wonɗo e arde ɗo, o wona e udditeede. Jooni non haray miɗo wattude maako on e sooke Oustaz Abdoulaye Bruxelles, ɓe ɓeyda o yewtude fii oɗo markaz, inchallah. Naam, Cheikh. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray hannde taw ko welo welo moolnaango, naam, wonande lan, naam, Abdallah Diallo, naam, Bruxelles. Naam. Haray mi arno ga fii juwolgol takko mawɓe ɓen, inchallah. Naam. Haray mi fotti ga e karamoko an, e, naam, weldiɓɓe an, njaatigeeɓe an, naam, Oustaz Julde, naam, Bañan Technology, naam, laawol kisal. Naam. Haray miɗo welti moƴƴa moƴƴa, mi, naam, hewti ka jibi, kam jibinaama, kam jibinaa ɗo. Inchallah. Haray inchallah e nder Hansangere Moodi Maadi o, inchallah, saare dow saare. Inchallah. Haray inchallah ine waɗi ɗo, inchallah duɗal. Naam. Inchallah ka jannge. Naam. Fii ka jama waawa faamude. Inchallah. Fine meɗen, e, naam, fina tawaaji meɗen, naam, e diina meɗen kan e diina l'islam. Inchallah. Inchallah haray meɗen faala udditugol ɗo si Allah jeyi, si muuyo o muuyi. Inchallah. Haray alkamisa aroowo ɗo. Inchallah. Haray men torike jama o fof, kala waawɗo seenaade ko saɗi makko ko tooli. Inchallah. Ko waawaare seenaade meɗen tori mo du'a. Inchallah. Yo Allah waɗu nokku on hara ko rewirɗo Allah, inchallah, nokku ko Allah rewe. Inchallah. Inchallah ko jama waawa faamude diina muɗum, inchallah, annda fina tawa muɗum, inchallah. Inchallah. Mi torike Allah kadi yo Allah yaafano e mawɓe men faatiɓe ɓen fof, amin, e kala faatiɗo julɗo. Inchallah. Enen kadi yo Allah okku en timmoode moƴƴere. Inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà. O weltike haa nawi ɗuɗɗin haala. Inchallah. Seytini haa kadi nawi ɗuɗɗin haala. Inchallah. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko teddungal e mooɗon ka laawol kisal, ko tooli mooɗon ka laawol kisal. Haray ko laawol kisal on woni ko hisini niri ni. Haray ɓayri ɗon geli laawol kisal, ko laawol wongol e hisinde. Haray miɗo feƴƴinde maako on kañum kadi e hono koto maɓɓe, koto maɓɓe no ɗo, kamɓe kadi wooda ko ɓe maakane, inchallah. Naam, koto haray ko tooli mooɗon ka laawol kisal, ko tooli mooɗon e réseaux sociaux ji ɗin fof. Haray meɗe wiya on, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. E weltinde Allah subhanahu wa taala on. Naam. Haray meɗe wiya quand même, ahlan wa sahlan. Inchallah. E tooli jama on fof. Inchallah. Alaa ko mi ɓeyda hoore ko yewta ko. Naam. Si naam, meɗen weltindike Allah subhanahu wa taala on. Naam. O newnan, o hollindirgol e nder nde nokkuure ɗo. Inchallah. Mi welti Allah subhanahu ko newni on hewti ko amen ɗo. Inchallah. Haray alkamisa men tori jama on kala heɓɗo feere seenagol. Inchallah. Haray ko tooli makko. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray tigi tigi on men weltanike on. Inchallah. Haray men weltanike on, men du'anike on, men jarni on. Haray tigi tigi yo Allah o malnu en, yo hisin en. Haray eɗen watta maako e sooke Oustaz Ablaye, ɓe ɓeyda en expliquande fii oɗo markaz, ɓe holla en nder makko on, inchallah. Haray tigi tigi on, musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli mooɗon, haray ɗum ɗo ko welo welo moolanaango, haray meɗen tori on on kadi, yo wakkilo ñembon ɗum ɗo, yo wakkilo waɗon sugu ɗum ɗo ka mooɗon, haray alaa ko moƴƴiri wa si neɗɗo on o janngi diina makko kan, o faami, o gollitiri ko woni e janngude kon. Naam, Oustaz. Haray ɗo, inchallah, naam, miɗo eɓɓa, ɗo ko salon on ɗo ni. Inchallah. Ɗo ko fii haray fii logement. Inchallah. Haray wonoyɓe ga on jannoowo. Inchallah. Wallitoytoɗo karamokoojo o. Inchallah. Haray ko salon on ko ɗo eɓɓa fii ka o waawata. Inchallah, inchallah. Haray ɗo miɗo eɓɓa ɗo, inchallah. Naam. Haray ɗo fii chambre on ni. Inchallah. Haray o chambre e salon ɗo. Inchallah. Waɗa haray ko spécial, inchallah. Inchallah. Kanko o wonata. Alhamdulillah. Haray yahay ka mi holla o markaz o. Inchallah. Haray inchallah ka janngete ɗo. Inchallah. No, tigi tigi on ɗum ɗo ko welo welo moolanaango ngo tawata ɗum ɗo weltini en fota fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltinir en ni haa o okka en aljanna. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗo woni essentiel on. Haray min weltanike on, min du'anike on. Naam, Oustaz. Ɗo haray ko ɗum on ni. Naam. Haray ko dambugal janal ngal ni. Naatugol e markaz on ni. Inchallah. Haray ko kañum ni. Inchallah. Haray ko couloir o. Inchallah. Ɓe dara nde waawi wonde nder ga. Inchallah. Alhamdulillah. Haray ɗo ko markaz on ni. Inchallah. Haray ko ɗo woni ko eɓɓa. Alhamdulillah. Ka jannge, alhamdulillah, ka juule, alhamdulillah, ka Allah rewe, alhamdulillah, bayaanaaji waɗe, alhamdulillah, muhadaraaji, naam, conférence ji, alhamdulillah, culture meɗen on, inchallah, tawaaji ɗin meɗen ɗin fof, haray accitaari ɗin. Alhamdulillah. Kadi bayaanaaji watte. Inchallah. Kala ko woni fii diina l'islam. Moodi, mi weltanike on. Ko eɓɓa, inchallah. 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 Alhamdulillah. Inchallah. Inchallah. On jaarama fota, haray mi weltanike o moƴƴa. Haray tigi tigi on, o weltanaama tigi tigi on ko woni, o maaki ɗo piiji buy, kono o maakaali fii ko jalbinanoyta fayɓe ɓen kadi si niɓɓi. Naam. Waɗa, haray panneau solaire o waɗaama. Alhamdulillah. Haray ko jalbinanoyta ga fayɓe ɓen. Alhamdulillah. Waɗugol forage, haray ndiyan kay no woodi. Alhamdulillah. Hara courant kupata, alhamdulillah, ndiyan kupata. Alhamdulillah. Fewndo ɗo ni ka woni ɗo ni, naam, ndiyan no woodi, pompeji ɗin no woodi, koɗoji ɗin. Alhamdulillah. Laaɓuɗan pos kadi. Alhamdulillah. On ko himo ka juulirde nde woni ɗo. Alhamdulillah. Ɗo kadi hara fof no woodi. Inchallah. Ko eɓɓa kadi, inchallah, no woni e yaarude noon kadi. Alhamdulillah. So tawi hara jooni ko internat, inchallah, ɓe waaway wonugol ga. Inchallah. Hara ko ga ɓe wonata, ɓe waala ga. Inchallah. Fof no eɓɓa, inchallah, ko darnoytee ɗum. Alhamdulillah. Haray ɗo ndaygu ngu ɗo ka régli taw, bismillahi taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbeɗen tori jama on fof, kala yi'uɗo nde yewtere ɗo Laawol Kisal, inchallah, mbeɗen tori on tigi du'a. Inchallah. Mbeɗen weltani Laawol Kisal. Inchallah. Mbeɗen weltani Oustaz Julde. Naam. Jama on fof hino invita. Inchallah. Wonko seenaade ko saɗi makko ko tooli. Inchallah. Kala mo waawaade arde ka, mbeɗen tori mo du'a. Inchallah. Yo Allah waɗu nokku hara ko rewirɗo Allah, inchallah. On jaarama fota. Inchallah. On jaarama fota, mi weltanike on, yo Allahu on jaabinan on du'a ko tori ɗon kon. Amin. Yo Allahu on moƴƴin, o waɗana en nafoore e muɗum. Amin. O moƴƴinana en, o malna en, o hisina en. Amin. Haray ɗum ɗo weltini en fota fota. Amin. Haray tigi tigi on ko tori ɗen musiɓɓe julɓe ɓen. Haray ɗum ɗo ko yo wonan en markaz, naam, ko yo wonan en ka Alqur'ana jannge, naam, ko yo wonan en ka Alqur'ana faame, naam, ko yo wonan en ka Alqur'ana hunje, naam, ko yo wonan en ka jannge. Naam. Haray ɗum ɗo ko waɗira ko fii yo moƴƴu, ko fii yo layu, ko fii yo nafu. Haray en torike musiɓɓe ɓen, ka ɓe woni o, ka ɓe woni e nder aduna o, yo ɓe anndu, haray hiɓe muuki, kono ɗo no weli hewtude. Naam. Ɗo tigi tigi on, yo ɓe eɓɓan kadi, haray ɗe wi'a ɓe, ɓe fof maɓɓe, ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, yo ɓe addu fayɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe addu fayɓe maɓɓe ɓen. Fayɓe ɓen, ɓe wonay ɗo ɓe jannga, ɓe wona ɗo ɓe faama diina, ɓe wonay ɗo ɓe waɗa internat, haray ka ɓe woni o, ka ɓe woni e nder aduna on, haray yo ɓe wakkilo, ɓe seeno ka duɗal ɗo, haray ɗum ɗo, nde nokkuure ɗo, haray tigi tigi on ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray tigi tigi on, min weltanike on, min du'anike on, min jarni on, haray hiɗen anndi alaa ko moƴƴi e hisingol ngol, wasi a walli neɗɗo on, o faami diina kan, o golli diina kan. Haray ko ɗum woni kisal, ko ɗum woni malal, ko ɗum woni daɗal, ko ɗum woni moƴƴere nden. Haray inchallah, miɗo jonnitude on maako. Haray Oustaz, inchallah. Naam. Ɗum ɗo waɗiraaka sabu jogagol feere. Few. Ɗum ɗo ko waɗiraaka sabu hollugol anniye. Naam. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ballighu anni walaw aya." Non woni. Yottinanee lan hay so tawi ko aaya gooto. Naam. Haray min torike jogiiɓe feere ɓen fof. Inchallah. Yo ɓe waɗu ɗuɗɗi sifa ɗe duɗe ɗo. Inchallah. Teeŋtini noon ka fulawaaji ga. Inchallah. No woodi piiji goo no ɗi sanjirte. Naam. Na argol inna ɗum ɗo no harmi. Taw waɗu ɗum ɗo. Naam. Ko sanjirtaɗi ko jannugol yimɓe ɓe. Naam. Si fayɓe ɓen ɓe faami, naam, sonnaaɓe ɓen ɓe faami, naam, inchallah o sanjiray seeɗa seeɗa. Inchallah. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala faalaaɗo aduna ko yo janngu. Naam. Kala faalaaɗo laakara tun ko yo janngu. Naam. Faalaaɗo aduna e laakara kadi haray ko bee o jannga. Inchallah. Ɗon o waawata ko wonaade e ɓaawo gannal. Inchallah. Ɗo no fof janngete ɗo, inchallah. Kala no goɗɗo waawata wuurirde, inchallah, e no waawata maayirde, o tawa joomi makko, o heɓa aljanna makko. Inchallah. Ka ngurndan o heɓa aljanna makko o yawmal qiyama. Naam. Haray fof hino eɓɓa fii muɗum ɗo. Alhamdulillah. Haray ko fuɗɗoode ndin haray inchallah. On jaaraama. Mi weltanike jama on fof, mi weltanike Laawol Kisal. Inchallah. Mi weltanike Badial Technologie. Inchallah, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.